lefol men nogasol en puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmitoɗo en juuli e ko makko ɓurnaɗo Muhammadu yo jam e kisal gon e mum biɗo on baraɗo ngam dandude fittandu mum ko cahudinɗo on baraɗo e dow hisnude jawdi mum ko cahudinɗo on baraɗo e dow tabitinde neɗɗankagal mum ko cahudinɗo hettiyankoɓe amen tedduɓe on calminama e inde on manama e jettoɗe en jetti genotowɗo o nde hokki en fartange artude hande jokkude firo deftere walla taro deftere professeur Abuubakiri Musaa lam nde o inniri Sawru ganndal jarano ɗen ko e tayre tataɓire deftere nde debbo e suka e rendo ɓaleɓe Afrique caggal nde kalɗen gonka debbo e rendoji tubakoɓe jawtuɗen paaɗen e gonka rewɓe e rendoji arabeɓe gonnoɗen ko e gonka rewɓe ɓaleɓe wi kono kanko ceernal sernaɓe hono professeur Abuubakiri Musaa lam haalata ha joni e lefol 128 e deftere makko Sawru ganndal o wi kono haɗata ha joni debbo ene hewno tindi e pinal ɓaleɓe Misra hanki o wi ko adi ko fof hay sinno koto banggue diine Allah mabɓe mawɗo o ene hewno gueɗe dewe mat hono gonga e peewal ko e gueɗe dewe alliyankoje jeyano ko nonne kay jeyano e dewol gilli e jondam bindol e asaman ha joni misranaɓe hanki nanguno ko asta hono joom suudu Osiris yiiti puɗi ñameteɗi e ndema ɗum ɗo ma ɓeydu on famminde holko wanno misranaɓe horsinde kala ko faati e dewol sabu ko debbo woppini yimɓe ñamodirde e koye mumen kono gueɗel ɓurguel wawde hollirde ko debbo wonno jaalal pinal Misra hanki ko hono dental nawdugal rewɓe e worɓe heewi siforede ko dewol no farayse wirata il so ene joopo dental bangal rewɓe e worɓe ko noon ɗemgal misranaɓe hanki wirata el so ene joopo dental bangal noon wittoɓe humpitiɓe fiyakuji bindol ɗemgal Misra hanki kañum en fof ene kawri wonde inde nde misranaɓe innitortononde hono kemet jopotono ko dewol ndeke hay goto wawa diwde misranaɓe hanki e hormade e teddinde debbo so en duttima caggal seeɗa ma en taw wonde ɗum ɗo ene seeri no feewi ene debbo nangirano e rendoji grek en rome en e arabeɓe leƴƴi ɓaleji Afrique hande ene wayno ko on hurum e ngal teddungal doni so en ndewi e hoddiɓe misranaɓe hennoɓe ɗumen banggue worgo ɓe ganduɗa ko kañum en e mabɓe jiidi pinal toon debbo heedano sara sabu heewi rewɓe laaminoɓe e ndin leydi setti ɗum ko nde Rome e hoolade doole konuji mum yani e mayri ko debbo laaminoɗo e on saha ardi kono leydi ndi
fi Romain en piggal ngal yejjitaake ha joni. Romain en ende ƴeewi ƴewtindi tawi ala ko mbawani o debbo battam bonijo pellito ko yiilade maslaha dañi non jaltiri e harende. Wittoɓe heewɓe kawri ko yummum laamɗo e couche hanki ko kañum fewjantunoɓe yum laamiɗo o te so geɗe ɗe jeehi ha tehi boom omo wawno heptude laamu ngu e juuɗe on o jogono hoore makko. ɗonne kadi ene laaɓi wonde laamu ummortono koto dewol. so en iwi couche en payi e leyɗele Afrique goɗɗe ma en taw wonɗo gorko reftata debbo mum walla soɓe dañji ɓiɗɗo jeyata ɗum ko dewol woni leñol debbo o. so en gari ha ɗo e Sénégambi ma en taw ɗon e debbo hen naka sara to jolfuɓe Kajoor, Saloum, Bawol, lefol laamu e geɗe goɗɗe hebreteno koto banggue kosam. to waalo Barak, Jembet, Mboce e Ndate Yalla ko teskaɓe e rewɓe mennoɓe ardade leydi ndi. darde rewɓe nder ene siftore ha joni sabu ɓe kollu worɓe waalo wonde salade hoyde ha maaya ɓuri hoyde wura. to sereraɓe Sine dewol wawno gorol ɗo woɗɗi ɓiɗɗo ronanno ko kawmum wona bamum. ɗo ɓe goddodirani e jolfuɓe sabu kawiraɗo wiyeteno e ɗemgal wolof ko nijay. ɗum firti e pular labɗo cer ko tindi kawiraɗo jogui e baɗum yettinoma ha e nokku ɗo wawi nangudo baaɗi ko o sotoro. konngol jar bat woni inde baaɗiraɗo e wolof ene gonɗini ɗum ɗon. to fulɓe e to haalpular en kosam ene hewno doole hade l'islam jaalade sabu konngol enɗam ngol ene laɓɓini ɗum tigirigi sabu ngol sira ko e endu noon ko geɗal debbo te ngol firtanno koko yaltata e endu woni kosam. kono ngol wattindi ko naworde jiidigal ngal faltaki dewol e gorol. ndeke noon jiidigal ɓurno ngal teddinede ko jiidugal dewrungal e rewɓe. ɗum yeddinaki sabu jurum e gilli gondi hakkunde jiiduɓe yumma walla jiidirɓe bange rewɓe hay sinno wona yumma jiidi hewani wonde hakkunde jiiduɓe baaba ceeri yumma. fulɓe e haalpulaar en ene gonɗinno wonde barke muynete ko noon kadi ɓe cikkirno so neɗɗo ronki wonde foti woyrude ha joni ko yummum. hay cukuñaagu ɓe nanguno ko muynagu ngu ɓuri sattude e bonde. ha joni dey mo ƴewtindi sarɗiji dewle ɓaleɓe hade diineji baaɗino chrétien e l'islam waylude ɗi tawata ko debbo yejjitanoka. ɗo ene foti ciftoren ko kalɗen dow seeɗa fatude e dewle rewɓe tubakoɓe e arabeɓe. kala jiɗɗo debbo ɓalejo hujjaji pawiɗi e dande mum limotako. ƴeewen yeru e haalpular en kañum e fulɓe. so jomum hawrama e haala ma wat ƴamrude nafoore e dongal lahal ko konguɗi ɗi o wawa majjude. en diwat tenge sabu ko e sarɗiji l'islam kono ñande kumal alay sago o waɗa goro o waɗa jambere o waɗa awƴal o yaltina mbarangu baabiraɓe e mbarangu yummiraɓe. so ɓiltima e ɗum ɗon ñande diftugu nde alay sago hade makko hebde joom suudu makko o waɗa udditirɗi mbaɗɗinirdi hujja giƴiraɓe.
alay sago o fawo rewoɓe hakke balɗe tati ko famɗi ko fof hen sahaji ko ma timma yontere jiidirɗi mbawa yejjitede sabu soɗi jaltinaka o yidata e joom suudu makko ha o dambito nyande fof o salminoyto esiraɓe kanko e giƴiraɓe makko e bandiraɓe makko ɓurɓe mallademo fof nyande o dambiti esiraɓe ngari lomtinde alay sago kadi o warana ɗumen caggal ɗum o wawa wasde salminoyde yummiraɗo tawa omo yaadi e debbo mo resi o e sete timmuɗo gonduɗo e dammide so tawi o felliti ɗannade debbo makko hurtaki tawo ma o nawta ɗum ha cuuɗi mumen ha tengti noon so tawi ko e wuro so tawi kadi Allah addi jam debbo ɓami reedu feere ala ma rentoyo to yummum sabu reedu dikkuru namdi ko waajuyaji e peeje yumma so inde ari ko baaba jeyi inde kono yumma ena waawi fawde hen inde nde suɓani hoore mum te nden inde ena waawi rewede ha folto boom nde baaba nde won ko ndiwmini ha heewi e ko gorko fonno wadde ha israɓe mum belto e mum so tawi ko wurɓe e ndema ɗoftal esiraɗo ko hunde waɗɗinde wonno ƴamƴama o e yimɓe mum so ndawi joftata ngesa gasani remede hay walando ena wawno hen hejje ko e golle baaɗe noon ƴamowo o hollirta ko cuusɗo golle wona mbaddi sabu mbaddi hay goto yiɗata hokkude ɗum ɓiyum ndeke noon debbo hebretenoko noon tan ma wonda e warñede hewnde ɗum ɗo kammo onon jangoɓe nde ɗo deftere walla taranteɓe ɗum oɗon gandi ene seeri no feewi eno debbo waɗanta gorko nafoore hade on jabde resde ɗum waɗi noon en jii ɗum dow ko tubakoɓe e arabeɓe nangirno debbo ko teddendi ɗo ɓaleɓe mbanno ko saldu pinal miijoji ene mbawi serde ndeke noon no feewi caggal nde gorko addi debbo walla waɗi ɗum joom suudu mum kañum woni joom galle gorko ha joni serani e ligganade joom suudu mum ko gonga noon suudu woni ko e galle ndeke noon ene wawi sikkede ko gorko ɓuri hewde tindi e dewgal kono so ƴewtindama tawete ko waɗi fayide e galle ko fof ko e suudu woni hay ko wonani e suudu ko wayno nguura kewka moftede e paaɓi walla sakeji ko debbo fawi hen jungo mum hay goto majjani wonde gorko seeri e gawri mum ko nyande ndi nattina e fawru hankadi lawol makko ala e ko lowete e ko waɗirte liyam hay sinno o waɗi hen jungo makko so luural ari ko kanko heewi rokkede fenade debbo kadi nde seera fof yadata ko e kaaki suudu mum ɗuɓana ɗum tawi ala ko gorko wawi hen haydara gorko kadi ligganto ko debbo heewiɗo neɗɗo woni jarga ha watta limtanede cabbi tawa nafoore jawdi mum woni kosam ko e juuɗe debbo woni sabu nden wonano jamanu kalis jawdi hewano yeeyede humtire haajuji hewno tan ko woppede yeña ha watta yeeɓede ndeke noon kennoɗo e kosam o ko kañum anduno tigirigi nafoore ndin jawdi on noon ko debbo wonno
ko debbo ɓiratno lalotono sippoytuno hay liyam gorko ko e juuɗe mum wonno so gorko yiɗino sincede walla ɓeydanede kosam so harani alay sago rewa e debbo wawa girñitade tan yontoyo kaggu walla yaɓana jaɓɓorgal ɗum koko jaletono e yimɓe hanki cubballo hay sinno ko jaltaɓe e samba ngari maayo so awoyi ha arti ko nde joofi laana mum seeri e liɗɗi nanguno ko joom suudu makko ittata hen ko foti sakkorede walla eñede yeeya ko heddi ko artirani jaltaɓe fof ko ɗum jaltaɓe nangata ma bone so sañi gude mum ko joom suudu mum yeeyoyta labbone so sehi boɓi unuɗe pendirɗe e jaɓɓorɗe fof ko joom suudu mum heewi nawde nder wuro yeewya ko artiranimo fof ko noon ɗum ko hanki wonno hande debbo ɓuri sirginade ko tubakoɓe hunƴuɓe molti caggal banque mondiale e FMI enen jomno leyɗele pamare doole ɗe ganduɗa ɓurɗe hen hewde koye Afrique goni ñamale ɗe gasata yoɓede ha aduna gasa ko rewɓe lomti worɓe mumen seekaɓe saabu liggorɗe mumen uddede naati e jeegu e demal ha ɓesgu daña ko ñami hande ala fofurɗoɓe jahata e dunde baba adama he yeeyoyde e somoyade kala ko ene jara yaltina bénéfice en ji dow seeɗa wonde ɗo worɓe naati e ladde yiiloyade jawdi walla dogde koyera ko kamɓe kepti jale e jambe hay jindaɗi wiyoɓe rewɓe ɓaleɓe worɓe mumen ko lankuɓe ɗumen e dañruɗe kaalis ha mbawa ɗumen huɓindade walla jimde ko kalata ko ene woɗɗodiri e ko woodi ko hande o ala fof leydi Afrique ɗo debbo wiya wotata walla joɗota ko e suudu suɓaɓe walla waɗetake jagorgal ɗum kam ene woɗɗodiri no feewi e to debbo wiyete ha joni dongnota oto mi haalani wodde walla ardinede hunde wande fayida e laamu leydi mum ɗene leyɗele ene ganda kono nde wanno tubako ene andi galle baɗɗo dawaɗi kaaɗi mum jettaki ha joni e wiide ene sara toon miijoji mum bonɗi ɗi dari cayi e sarde e leyɗele ɓaleɓe Afrique so en ƴewtidima no moƴƴi jonde debbo e leyɗele tubakoɓe arabeɓe e ɓaleɓe en tawat ndeke no ɓaleɓe kormori debbo ni no ɓe dokkiri ɗum hakkeji ni ala fof ɗo woni ndeke wona tubakoɓe wona arabeɓe ala hen fof poɗɗo darade wiya ene jangina on no debbo teddinirte ene rokkirte hakkeji yo rewɓe ɓaleɓe gartir hakkillaji mumen ganda wonmo ene duñma e haare so jubbol ma taƴi hen ko kañum adoto jalkiddema sinno haɗanno tan ko e jalkidde ko jam wonanno ala ɗeɗo peeje tagdeteɗe e leyɗele tubakoɓe ha peewa nelde cooji tubakoɓe ñamminaɗi galuɗe ñebbe ha mbi put pewji ɗumen ko firtude rendoji mabɓe haɓe pewnite ɓe nanne e pinal anɓe mabɓe
tawdi noon debbo so naskama rendo naskete rewɓe ɓaleɓe Afrique ene poti famde wona ko ranwi fof muuɗe wonmo ene fullanma cengle e damal suuduma wona ha reeduma heewa ala ko ha jalta wilde tuufi ɗon nde rullinma hande o ɗo ɓe jeehi fof yoɓe gandu ko peli e bile bonɗe tuufa gaybuɗo e maɓɓe ha sikki dañi ɗo hebbini reedu mum fof jogori laatade ko colel e sakiti bippa merno hay so yiɗi ɓoccitade o wawata wiyoɓe enen jogii balle kono dokkirta so wona rewɓe jaɓɓe woppude ɗiɗo aadaji walla ɗiya ko funti bippa merno jogii ɓe jiɗi ko moɓe maɓɓi sinno ko ballal Allah mehi ɓe ƴeewata ko tampuɗo fof ɓe paabo ɗum kono wona maɓɓude hen sarɗiji gonɗo e yoolade so weddama silama belnaka ha weli yo nangto hen heewani dadde heewi ko yoolade ene yaadi e juuɗe ceekiɗe caggal nde iwɗen e ko faati e rewɓe kuccanen sukaɓe so Allah jaɓi wonata koye lefol men garawol salli ala Muhammad